on calminama yeeɓiyankoɓe Piindi TV on juwama heɗiyankoɓe haalirde teccan ɗo gonon kala yewtere men koɗo galle ɗo e Piindi TV en garti waɗan ɗon yewtere nde en jetti haalleɓe ɓe en jetti onon yeeɓiyankoɓe kuuɓal wonɓe nder leydi ndi e caggal leydi ndi on calminama on juwama on jettama hande noon koɗo galle ne bismi ɗo musidɗo tedduɗo denɗiraɗo mo ɓooyɗen nande noppi men gamti nande ɗum yitere men fawaki e muɗum mo ganduɗa kañum e hoore mum ko gendiyankagal mum ɗowi ɗum ɗo jaaɗo e kaalirde joom wune gandu joɗɗo gandal biɗo rewe kaalirɗe kewɗe kono wawa amnade haalirde wiyetende Piindi TV taw o rewani ɗo koddam du fe kosamam minnene saha kala neɗɗo ara am mboɗo haalde mo haala gandal wiya mi dañi wune e biyeteɗo ceerno OUMAR SOW ko kañum sarfimi naggam kañum waɗanimi naggam o ga amen jiilomo ga makko ga omo yiilo min ina wayno no fulɓe mbiyata ni jillotoɗo ɗo waldi e jiltoɗo mo waldi uddu suudu e nenta ɗumen ceerno OUMAR SOW bisimilla calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الجزاء caggal ɗum ceerno abou ko salminde e juurade e salminde bandiraɓe fof kala ɗo mbawi won e aduna he kala ɗo mbawi won e Sénégal surtout noon bandiraɓe fulɓe en calmini fof en e kuuɓal mi salminima anne ceerno abou mi salmitima Sow dendi a jarama yo Allah jaɓanen ko duwiɗa ko dendi ko adi foof holto jeeɗa e cuuɗi meɗen e holto jangguɗa ceerno abou sagam namnima hoɗo janggumi walla hoɗo jeeyawi mami sawru jabade janggumi koto wiyete Medina Diaƴɓe hen lafal gongal ngal janggumi to wiyete Galoya Galoya toon ndenmi Qur'an e galle ceerno men ceerno Mamadou Kane ceerno Mamadou Kane ceerno Mamadou Kane ɗon ndenmi Qur'an e janggumi kaɓorɗe to Medina Diaƴɓe Medina Diaƴɓe galle ceerno men ceerno Hamdou Rabbi ɗon nden tawi mi fuɗɗima wattu janggu gandal lasrare nde wonno men nanannomo no feewi jahmi toon au passage mbeɗa wiya tan Allah yurme yaafo dawɗiɗo ceerno Baba Galle amin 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 ɗo Allah yurme yaafo amin amin caggal ɗum galle ceerno Hamdou Rabbi Diaƴ min mbaɗi ɗon min janggi ɗon barhut kare ganduɗo lasrar en andi barhut gandal barhut min janggi ɗon ha machallah waɗi komin hen dañi min mi nanat barhut no haale hewɓe janngoɓe galle ceerno Hamdou ɓe mbi duɗal ngal e ngal niini e ngal jogii gandal e ngal jogii batte e martaba barhut no jangge toon eyyi ceerno abou aɗa andi Fouta no yaaji walla kala to janggete ina yaaji kono yimɓe fof jaɓani ceerno Hamdou Rabbi e duɗal ceerno Hamdou Rabbi wawde gandal lasrar surtout gandal barhut winoma ceerno Hamdou hay sinna arino makko so fompi kuɗol mum o windani o fompi tottuma tan ɗum yoni haalani noon so waɗanima kadi minen nene ko barke duɗal he min jahata kadi min goni min ɓufninoma ɗon ha min dokka ijasa hamin jaɓana wonde min mbawi komin mbaɗata ko minenne min duwi accite min jilloyi eyyi banggue on banggue jang to tawi ko banggue to wiyete gueɗe men fulɓe kadi min bittoye ɗum ne ɗum min bitti ɗum min jeehi ha wuuro no wiye Galoya fulɓe ceerno Ousmane min bitte makko te kadi Galoya fulɓe eyyi no waɗi kadi e gande men fulɓe wadde aɗa andi caɓorle en aɗa andi bille Galoyaɓe en wallahi mbiɗa andi saabu jangguɗo toon fof tenayi toon eyyi den groupe fof mbiɗa andi machallah caggal ɗum kadi min bitti sabu min e lasrar min jeehi hamin jeehi min nani gueɗe fof kewɗe min jeehi hen ha Fass Cheikh Tidiane min mbadda e biteɗo Mawlaya Abdallah min gaari makko woni kam nene o holli amen wonko min kollodiri makko gande kadi o waddi amen e woɗɓe wonɓe enzigen laa'iyun kadi ɓenne min janggi mumen kono kadi ndemin ɗon mbaɗmi gandumi ceerno Hamdou Rabbi Diaƴ ko neɗɗo kono ko joom martaba sabu nde kollumin naar o gueɗe ɗe min janggi makko kanko capato Mawlaya Moussa Mawlaya Abdallah wadduno amen kala garaɗo raba
ene andi mawlaya abdallah toon e Maroc toon e Maroc kala garaɗɗo raba zawiya raba nde min ngari min kalnimo wadde amen biteɗo mawlaya moussa enzegen laiyun on nde min kollimo gueɗe ceerno hamdou rabbi ndiaye o hawa o fosa kono kadi wat itti ɗum min beccidiri makko gandal a jarama ceerno Oumar garten koye dokke ceerno Hamdou Rabbi nanda galle Mouhamadoul Moustapha dokke ɗe Allah hokki no mbiɗa ni aya o ko goto kuɗol ngol ko gotol moni kala haaju mum ina humto e nder hen an ɗum holno mbawa ɗum famnude bandiraɓe aɗa andi ɓuuri sad fof ko aduna ko wiyete wune haali gonga wune so Allah okkima wune a dañi fof so gueƴi ɓoyima wune ɓoyima mo jangguiɗa so ɓoyima wune ɓoyima fof ko wune walla fof ko woni ceerno Hamdou Rabbi noon o dañno chance sa ƴewtidima Fouta fof no windorino ceerno Hamdou rendinno kala janggaɗo lasrar Fouta sa yahani e duɗal ceerno Hamdou Rabbi wayata ko wonko keddoroɗa so kangal ari makko sellat so joom haaju ari humtota joom cohluɗo kayitaji humtota ɗum noon ko arabeɓe mbiyata mbi sirru roƴrede koye ɓufninoɓe hedde ɗon ɗum tagi hay almuɗi makko ɗo ha nder aduna o fof almuɓe makko fof kala hen mbo jaɓɓiɗa wallahi yoni saabu ɓe fof ɓe donti ɗum a jarama ɗon famnima en jetti ceerno Mamadou Bassirou Sall mo ganduɗa kañum addi duɗal dayira ceerno Hamdou Rabbi wondude ceerno Souleymane Demen Bocar Ndiaye en e bandiraɓe hewɓe jangguɓe hen ceerno Oumar Sow o musidɗo goto hayso saktani inde mum holliti wi dañino caɗele to banggue raafi safre tubakoɓe yeehi caggal leydi ronki nde haalna haala ma nde yimaɗe ɓe yawde nde natduɗon nde Allah hokki ɗum wune anne hol mbila ko wune ceerno Hamdou tan joguiɗa walla aɗa jogui goɗɗum ko janggunoɗa e galle bamma walla wonno bittuɗa goɗɗum aɗa wallito hen eyyi aɗa andi kala ko jiiɗa wonno safrorte kono kam mi wawa wi ko barhutu o tan walla goɗɗum safri neɗɗo walla humti haaju neɗɗo kono mbeɗa wawi widema tan saabu minnene so neɗɗo arde am yakar arde am fof gardinanmi fof mimi yahata arsu mi yahata course ko ñaganoto ɗum Allah tan te ko ñaganoto mami Allah ko mi waɗata hen gueɗe fulɓe saabu minne babam e surtout tanam jibinɗo yayam fara wiyete fara holto jeeya fara to nanno wuro no wiye jurki jurki koye holton jurki woni ko siga ari ha so tawi ko route national sa ari jawtuɗa Ross Beach garɗa wiyen wuro no wiye Kolana ɗon ƴeŋtirta ran latri ko ma yorto seeɗa hadde ma yorto e Moumar Sarr haɗiwatal Moumar Sarr eyyi ɗon taniɓe am jeeyamin ɓen machallah on haaju hewani arde e makko wasa humtade te minne on nene mi ɓufninomo e hedde makko jangganimi gueɗe fulɓe no feewi o haalanimi hen gueɗe kewɗe te neɗɗo kam dañani ko wona gandal comme winomi wi suka e mawɗo foof suka daɗi mawɗo ko idade e ɓoyde kala ɓurɗomo ɓooya noon ɓurma andu kono noon sugone si jaaɓi ɓufna tan anda kono gueɗe kewɗe mi ƴettimo gueɗe kewɗe mi waddinat ɗum ke jeeti e foof kala ko wiyete gande fulɓe hay lasrar woni ƴewgal andi ƴewle foof no heewi fasŋaji kono comme jangganimi ƴewgal ngal ganduɗa ha hande mi yiyani goɗɗo mbiɗomi ngal ene wawi ƴewde ngal ƴewgal tawa ko ɓulli walla ko ramli o walla ko holɗum comme no ƴewle mbayni ƴewle no kewi kono kam jangganimi ƴewgal wiyete ukko ɗum koye leydi ƴewata koye leydi ƴewata guila toon hay sukaɓe aynaɓe mbawi kala jaɗa ha ɓooy tan waɗa beyte e gendus no aynaɓe mbaɗatno ni waɗa liital mum walla so ñaƴowel tan jippo waɗa beyti tat tan jippo waɗa ɓulli wima ko naggam wallahi heeɓe toon wuuro ngo sa yettima hadde neɗɗo ar ɓe mbatmama neɗɗo ar te maɓe eɓe mbawi haalandema hoode hootata ɓen noon ko yimɓe hawniɓe manam ko aynaɓe tan noon inchallah eɗen gande saaha neɗɗo ceernajo wima gandal qur'ana yata e gandal lekki walla wawa yaadude onon mataɗo jangguɗon to ɗum haaltake toon mbeɗa andi dal ko Allah wino e qur'an huwa allazi khalaqa lakum ma fi l ardi jami'an huwa allazi khalaqa lakum ma fi l ardi jami'an
Allah tagani mon kala ko woni e dow leydi pour mbaɗon utiliser te nelaɗo sallallah alih wa sallam o wi men lekki fof woni ko safrata o wi men aussi li kulli da in dawa kono noon nelaɗo joopima lekki te Allah wi men o taganimi en fof o tagrani fof men o tagani fof ko pour enen hayre nden lekki kin e goɗɗum fof woni probléme o kay ko hono mbiti neɗɗo ne andi no lekki ittirte kono sa andi no ittirte andi kadi en waɗi ko wiyete hisab elmul falak ɗum manam neɗɗo hisabat lekki fof kala lekki kala condi lekki inde lekki ki ɗum mbatta hisab mbadda lekki inde lekki sa ƴetti ƴeewa inde hatumere yahdude hen kono ɗum ko gueɗe goɗɗe mbeɗa andi ko gueɗe goɗɗe lugguiɗe gueɗe soɓe jaayiɓe ceerno Oumar Sow hewɓe sifaji mumen certi koɗo banggue ñaygol leɗɗe musidɗo goto wi on koddi kono yi aɗa softani lekki so neɗɗo hokkima mbuɗu mum a ɗanota ko jamma a ɗanata ko ñalawma a yahat ñaaya o wi sa yi ceerno Oumar Sow no juuɗe woni ceerno ñande aljuma walla sa waktu anda beele kanko sa fatte makko omo dadi omo naate leɗɗe omo jogui lamɗam walla gawri omo yeena omo jeto cikkata ko wona kanko hol sifa ñaygal leɗɗe ngal kewɗa wadde aɗa andi ceerno Abou neɗɗo wakkirildema haajuji mum en nisi lay no woodi ɗum tagi neɗɗo sa ñaami mbuuru mum walla awima ahdi neɗɗo so awima ahdi joguima ma jikki itti ko ñammitno ɓesgu mum foy sowa mo foy itti waɗe juuɗe ma woni awima ahdi so neɗɗo so awima ahdi ene yiiɗi janggo jaam wonko soñi hen joni noon ɗum tagi neɗɗo jiɗɗa ɓanduɗa to jiɗɗa fof so liggey yonti a liggoyto woni a yahat ladde leɗɗe fof enen fof eɗen gandi mine ma goɗɗo fof eɗen gandi fulɓe wonko gandi e leɗɗe saabu lekki wona neɗɗo haccitota haara tan yaɓɓana lekki ala lekki waɗi ko heure mbo ittoyte waɗi ko leɗɗe cuɓaɗe wona lekki fof neɗɗo kadi ittata ɗum tagi lekki gueɗe mum ene ko affaire goɗɗo saabu lekki waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa ɗen ko hadde lewru dañ balɗe 15 wonto lewlewal gueyi lewlewal taw lewru hen 15 lewlewal ko ɗon ɗen ko ɗon cohlete sappo tan ha sappo e tati surtout sappo tati no sappo ɗiɗi ha sappo e tati e sappo tan ha ɗon eyyi waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa noon ɗe ko mbeeta guittete beetawe eyyi beetawe woni ɓuuri heew ɗen seere ɓen mbaɗat liggoteɗe beetawe ɗe holko keewi liggoyede mbadda hen woddu he neɗɗo jiɗɗo huɓɓude neɗɗo jiɗɗo huɓɓude banggue daraji en walla jawdi en walla neɗɗo jiɗɗo huɓɓude ɗen leɗɗe gaddoyteɗe mbeeta kono so tawi kadi ko leɗɗe ɗe ganduɗa jomum sohli ko dañal ɗen sigaɗa aɗa addoya koye jofde nayyi ndewata koye jofde nayyi ndewata koye jofde nayyi ndewata nde puɗɗa ñayoyde puɗɗa addoyde leɗɗe te leɗɗe gaddoytade ko mbeeta leɗɗe aɗa wawi hay haalani kono koɗe mbaddete ko woni haala ka eyyi bisimilla kalen leɗɗe ɗe mbasen haalde ko watte hen ko townaki pattuki kin ene yillir ko gueɗe fulɓe ɗum heewani wona hay secret ji kono ko gueɗe fulɓe andaɗe e jammi townawi jammine eyyi ɓe foof e townawi nammari lekki musteki sare horndorde muste e jaaɓi sare horndorde ɓuuri saɗa dañe aduna noon jaaɓi sare horndorde aɗa wawi yaa ha jilloɗa ɗum ha tampa donc a yiide a yiyata ceerno ma jafoɗa sare horndolde sodoɓe nokkuji galleji ɓe kewɓe arde nokku ɓe mbiye ɗaccu ha nangue nda mudde itta cengle walla gawri mbaɗa e gaska he so tawi ɗi jalti ganduɗa walla sa ƴeewi beele koɗe nannoji walla koɗe jaltinoji ne waɗa arsuhu ɗum ɗen holno ɗum sifoto eyyi ceerno Abou aɗa andi gande fulɓe jafoɗaɓe noon mi nanat tan mboɗna mbimi gande fulɓe enen jaaji woni hen ko heewi mi anda kono kadi wonde ceerno tan hatta wasde andu ko won gueɗe kadi mi anda comme ɗum ko kalɗa ko mi anda ɗum kono kam ene waɗi ko ganduɗa minne comme ƴeewatɗo galle pour hoɗo ɗum kam ko laaɓmi naɓanat ɗum reedu yimɓe manam ƴeewatɗo galle pour hoɗo fulɓe de sino ƴeewatno galle idoto ardar mbiyata galle o hembo waɗi ñuuƴi ko wiyete mettelli mi anda oɗon hono pulaar mettelli no woodi ene waɗi mettelli boɗeji e tawna ñuuƴi ɓaleji ɗi mettelli boɗeji ɗi mettelli boɗeji ɗin kalto koɗi ko hoɗorde moƴƴere kono kadi fulɓe kadi so tawi koye seena ene gañatno hodde dow jubudu seena to dow jubudu seena ene gañatno ɗum nden noon ko wayani no comme ɓuri men Dakar ɗe hannde ni mbeɗa andi inondation ko ɗum ɓuranta mon onon
ceerno ma sengati ko wona ɗum ko bandiraɗo ko kala galle ceerno Hamdou ko musidɗo goto ne heeɗima omon dowlaji denduɗi Amérique so heeɗima o faam hakke jabde galle ceerno Hamdou o wi o woni dowlaji denduɗi Amérique o dañi caɗele ceerno Baba yo Allah yurmi ɗum yaafo ɗum toon o wi neɗɗo fof men natanta ɗum halwa on ɓuri laabde ceerno Baba wi ɗum aɗa wona e caɗele naggam e naggam o kono ɗo e lebbi naggam ma iw ha laaɓa ma dañcudiɗo naggam o dañita ko ɓiɗɗo gorko Allah waɗi ɗum onon ngal ɗon duɗal ngal ko keɓɗone ɗum ɗon beele garɗo e maggal fof heɓa ɗum walla ko ma tampane walla ne jogui tan duwonaɓe hen wallahi ceerno kala ko jiiɗa ene waɗi khususiyatuji duɗal ceerno Hamdou woni duɗal ngal ganduɗa neɗɗo ne ara ɗon waɗ ɗon balɗe 15 daña ko yillotono yaha ene waɗi ganduɗa ɓe janggat haaɓe ɓaara nokkuji ha ɓe daña koɓe cohli ko foof kono duɗal ngal tawa garɗa ɗon tan ko wittude ko minen duɗal he ko barhut tan min bitti ɗon te ngal duɗal ko duɗal barke te mi haalanma ay barhut ene waɗi ko jimi koko yima kono jimol gotol sa duumima hen mbaɗanɗa ɗum neɗɗo dumoyaɗa hen balɗe 7 si neɗɗo yiyani koye mum woni so yiyani koye mum woni so yiyani tan koye mum woni to banggue kaptorɗe jafɗa histoire mo dañani duuɓi 200 welani haalde galle Alpha Demba Hawa ina anda e nder Madina Diaƴɓe holno ñiɓoyi ha jooɗi ko fulɓe koye mumen mbadduno caɗele gonnoɗe toon ɗe guijili telde hatta ɗaɗi mum haadde e teddugal ngal Allah hokkimo ngal wadde ha joni ɗen kaptorɗe noon e galle he oɗon janggi ɗum eyyi aɗa andi kala ko jiiɗa e aduna neɗɗo ko gueɗe 3 moƴƴe neɗɗo goo idigel ngel woni muslaye woni ko neɗɗo rentorto eyyi ɗum woni armé ɗum ko kaptorɗe wasa safrade o waɗa bal wasa walla wasa memede taw eyyi gongel ngel ko udditare asuku eyyi gongel ngel ko cellal te ɗum kala bittowo gandal ko ɗi idorata sa ari e galle ɗi idotoɗa wittu te kala garɗo ɗin e galle ceerno Hamdou jaratani ɗe jaaɗa hay nokku goɗɗo ko ɗon tan yoni wadde ko Allah hokki ko oɗon jogui fannu kaptorde oɗon jogui fannuji udditorɗi debbaji goto min kalda o wi wonko mbaɗanɗamo o leeli dañde cukoyel ko dañi fo ina saama yo Allah dandu kono nde jokkodirɗon nde ko mbaɗanɗamo ko heewani kono guila nden kala ko dañi Allah ne tongani mum eyyi aɗa andi ceerno Abou ko kala ko jiiɗa kadi debbo mo dañani ɓesgu ɗum ene weeɓi safru won hen ko ganduɗa ceerno ma weeɓande wonɓe ganduɗa ko wiyete rab eyi ɗum ene haɗa neɗɗo dañ gorko ene haɗa neɗɗo dañ ɓiɗɗo ene taka neɗɗo gurdam mum welata nene foti udditor comme wona udditor dañal mais nene foti yacru liberté omo foti dañatambo e gurdam mum joni noon ɗum so waɗani ɗum so neɗɗo protégé ani hen hoore mum surtout enen sukaɓe men hannde worɓe ene rewɓe goto foof ɓornata ko comci en koye bedda heure foof neɗɗo ne yaaha jamanuji ɓiɗɗo yaltatano futuro walla kalto futuro tawma ɓiɗɗo pullo walla mi anda ɓiɗɗo heddiɓe kono ɓiɓɓe pullo kalto futuro tawma ɗon joɗotoɗa ha futuro yawta seeɗa duwa yaaha saabu ko heewi ko yahata ko futuro yahata joni noon ɗum neɗɗo ko idi foof sikaɗa safra mbo dañani ɓesgu jillotoɗo ɓesgu idotoɗa ittu ko wiyete rab ko so tawi ombo waɗi so ala noon hanti ko waɗi ko wiyete tuggunde mi anda mbita ɗum andi tuggunde mbiɗa andi tuggunde woni to fulɓe rewɓe pattanno ene mbaɗa tuggunde sukaɓe ene mbaɗa cibi jam na una voilà ɓen so paari waɗi heure noon wona heure foof waɗi heure mbo ittete cengle dufaɗe ɗon ɗe mbaɗa feere ha gertogal ñamaɗe ɗum so haaji Allah kala de ngal ɗe yaltini an on so Allah jaɓi ngal nanni ko so ngal yaltini ɗum tan so ngal focci tan de oye jibinta so on rendama ɗo dañat ɗon reedu ceerno ma ɗon laaɓi faami oɗon keɗo Piindi TV oɗon jeeɓa e jokkudel haalirde Thétiane on calmama on jowama on jettama koɗo galle ko ceerno Oumar Sow ganda joɗɗo gandal on keɗima ko haali ko ceerno Oumar ko haali nande ceerno Hamdou heewino otoji gummiɗi Demga Abdoul Salam ɗi gummo Guénar ɗi gummo Bosoye ɗi gummo Yillaɓe Hebbiyaɓe ƴaga e nder Madina ƴettude galle ceerno Hamdou nana tan ɓe jaaha ɓe jettoɗon ɓe mbaɗa missuaji mabɓe rewɓe walla worɓe o duwanoɓe ɓe jettoɓe daña kayitaji ɓe jaaha o walla so tawi ko ligguey ɓe mbawa ɗum ha joni dañde beele ɗum no ɗum donti ɗum eyyi aɗa andi
wiide mbeɗa waawi walla nanngam ene ɗeɓiniste seeɗa kono kam emin jogii ganndal ngal emin jogii ganndal ngal e baŋnge jangde komin ƴetti e galle he e goɗɗum komin ƴetti e taaniraaɓe amen minen ni komin fulɓe emin nganndi geɗe ɗe njahata sa tawa waddaani heen geɗe fulɓe ɗe eyi geɗe fulɓe sa tawi amen to komin aynaaɓe kono aynaaɓe ga kono seernaaɓe ga ceerno Oumar heewi ko wiya leñol ngol kala kaɓowo e muɗum mo wona pullo heewi moltade koye fulɓe beele sa yimɓe garta e moon yende on tawana kaɓa e banda e moon ɗum so neɗɗa e moon ɗum holno wayta e ma siwa wadde comme yimɓe ne haala fof no wawi adu neɗɗo no aranma noon tawa haalananima wiyanima ko Abou Diop kaɓatmi walla ko goɗɗo kaɓatmi ana anda kono si wiyima tan min addi haaju mum haali haaju mum tan addi haaju mum tan anne ko humtude haajuji gorroɗa ɗon walla etade humto haajuji a waɗat annen a waɗat hen kono kam so andanima kam koye fulɓe kaɓatmi jinngol jaɓata ɗum minen ne pulago amen jaɓata ɗum eyyi kono hewɓe mbiyata ko kala kaɓowo e fulɓe koye fulɓe mooli toon to diwan Saloum diwan Ndofane Leguem Saare Samba Ngufa ko min ho meeɗi yaade toon on jiimi kala ummaniɗo leñol ngol nawno min toon yo Allah yuurme ya Fayardoro Diallo minen jadno tawi sous préfet Nguéniène no wi Pulaar jangguintaki toon ina woni ha bonde e Issa Mbaye Diarra minen jadno e Fadal Aissata ɓe keeɗi kalami ko Saare Samba Ngufa o wi kanko Allah ne hokkimo kala mo wona pullo so tawi aya makko to banggue gandal mo pullo wadde fof so waddima pullo o fool tawa jaɓanta gollanade gollanowo fulɓe beele ɗum no weeɓi hannde eyyi joni kam ko kalɗa ko kaali sono heewi de so neɗɗo kaɗaddama darnama galle soso walla wiyama galle nani eyyi habde fulɓe kam minen min kaɓata e fulɓe saabu gande amen iɗi ɗum sala sabu pullo waɗi pullo comme ɓe mbiyatma pullo haɓata e séréer kono wona ɗum woni haala ka ko pullo haɓata e pullo woni haala ka pullo mo hay goto pullo jaɓata molterede kono noon kala kaɓeteɗo koye pullo molatoɗa eyyi ko noon jinmi wiide moltoɗo o noon no wawi molede pullo goɗɗo moola mo taw ko jawɗiɗi yiɗi ala jawdi ndi kam inchallah minen ne emin jogui ndimago amen foddane jinngol min fulɓe kam min pondani ɗum e haydara wallahi eyyi hol peeje joguiɗon ceerno Oumar e jangguinde bandiraɓe beele an no taane o wano e nder diwan mum jignaɗo ma go ko o way noon e ko nante e muɗum ko beele anne aɗa jogui sukaɓe ɓe ganduɗa ittude gandal ngal mbatta e mabɓe ngal ngam beele ngal wasama judde eyyi aɗa andi gandal ngal ha joni yahani nan ɗon tanam yeehi kono mo jogui ɓimakko debbo on won guesa mbaɗatannobo ɗin jamanuji mi yiiɗa innude guesa ba kono ko projet mawɗo wonɗo kono ñande wiyataɓe bo watta digi cikkunoɗo ɗum wonani 1000 hectares uji kono hande guesa ba yeeyama te ko debbo pullo goto waɗi ɗum wadde noon gandal ngal gentani hay minne hay somi yahina han gandal ngal kam gentani nan ɗon eyyi gandal ngal nan ɗon noon ceerno Oumar Sow ene wayno ko haalte ko no heewi kallo wi mataw saaha o wonko woɗɗode no feewi no feewi gartan tan koye sifaji bande amen ɓe ganduɗa ko fate rafiji ɓe dokka en kosemaji seeɗa rafiji ne tampinande yimɓe rafiji kewɗi yimɓe gandi hen rafiji hémorroïde rafiji goragu rafiji kote ko ndiyam siti hono rafiji goɗɗi ɗi ganduɗa docteur ɓe mbawana ina yahana arta ɗin so gawe moon onon hol sifa ɗi joganɗen ɗum ha gustonnoɓe aduna o eyyi ceerno Abou minen wirtu amen okki amen ha wonde goragu so neɗɗo jibinaka tawi tan wona neɗɗo o ko jibidinaɗo hen min cafrat ɗum ga e fo ma sellu min guittat ɗum nde ari foof ittoto kadi so tawi ko hémorroïde o emin cafra ɗum kono no muusi saabu forcete wonko ganduɗa kadi neɗɗo ne yiiɗa hen sahaji puɗɗanaɗa neɗɗo kono on jottinta on puɗɗoto yiiye premier résultat tan mais sikke semori kono gasnata eyyi ko mbiɗa ko joni hémorroïde ɓe mbi ko ma haaɓe ha musde to Agnama to leydi Côte d'Ivoire mi yi ko komaɓe gulnata ha wuula ɓe mbaɗa caggal neɗɗo o walla woda ko waɗa hen ko wuuli elle hémorroïde ko ma hunde muusa nde wawa sellude hémorroïde min cafra ɗum kono ma muusa kam ma muusa kono musgol ngol no wawi won ñalama goto walla balɗe ɗiɗi hanti ko sa fo ne mbaɗɗa utilisé laabi tati mbatta utilisé komin tottatma ko lekki ko lekki mais wona no mbaɗa comme genre bouillon toxoñ wonata neɗɗo to caggal to nannirta ɗum
kono noon machallah ɗum kam so neɗɗo waɗi ɗum gasi so waɗama caggal to gasi wonɓe gandanɗo kalma ko leɗɗe ndendina rafi o waɗa paali caggal so paali puusi lekki takke hen mais wonɓe ganduɗa kala no mbiɗa ni jogui koye butillaji ni mbaɗa tan ko caggal neɗɗo o so mbaɗi ina hokka ɗum haajuni afiya kono kam wonano ko wayno Côte d'Ivoire ni ƴettude hoorno ha wuula walla won leɗɗe waɗa hen lamɗam waɗa e wowu neɗɗo o jooɗo hen walla ko nandi hen ina muusi kono safra kono an mata ko ma ko muusi tan aɗa andi enen Sénégal eɗen metti safru saabu jomum wonko ganduɗa woni hono joomum awraji kono hodde Côte d'Ivoire en heɓe culture mumen ina ɓokki neɗɗo wat foof kono enen won tan ɗo mbawɗa haade neɗɗo he eyyi kono so neɗɗo salima lekki waɗe caggal muɗum to banggue meɗen sa yeehi docteur ɓe ɓe jogui ko machine aji yoɓe nanno ko nder minen lekki min tottat neɗɗo kam waɗnoyto hoore mum ɗum tagui a wawata a haalnat ɗum no waɗata tan so yeehi kam waɗanto hoore mum joni noon ñaaguimi on ko mbatton yo neɗɗo waɗa ɗon so waɗani poston ɗum yo wat dañon hen wune o so ɗum ala o sellata tan dañata wune te ay jamanu mo jarten ɗo en famɗimo wondani hen te ɗum jaggi ha hay goragu ɗum jaggata neɗɗo ha goragu ɗum taki dewle kewɗen tasa kono yo Allah suur tan yo Allah suur oɗon jeeɓa Piindi TV a yeeɓiyankoɓe nder caggal leydi koɗo men ko ceerno Oumar Sow ko joom ɗi gasi ɓeydama seeɗa woni ko ɗo e Dakar ma en dokku numéro téléphone makko e bindol kono ko 77 390 85 85 walla 77 697 24 57 ceerno Oumar hokkugol mbaynotoɗa bandiraɓe Piindi TV eyyi wiide tan alhamdoulillahi rabbil alamin gongol Piindi TV yo Allah nawru yeesa amin amin caggal nde Allah nawri pulago yeesa amin amin aussi min ñagano fulɓe foof to mbawi wonde amin eno mbawi wonirde kadi emin ñaganoɓe jaam Allah e kisal amin Allah waɗ kadi e leydi men e leyɗele taariɗe men e leyɗele aduna o foof jaam amin amin Allah artir jaam e aduna he foof amin amin te pour Allah artire jaam il faut enen foof duttoɗen eko Allah wino eko nelaɗo wino Allah wino men wa qulu linnasi husnan kalate yimɓe ko moƴƴi ɗum il faut kibbiɗen hen surtout ko xewi ko e jamanuji men aussi nela sallallah alih wa sallam wiyino akramakum indallahi ahsinukum akhlaqan akramakum indallahi ahsinukum akhlaqan ɓurɗo teddude mon to Allah ɓurɗo moƴƴu jikku jaama ɓurɗo teddude Allah ɓurɗo moƴƴude jikku ceerno ma Sow golle ma jooɗi peewi jetti yeeɓiyankoɓe ɗum noon jayɓe sisiɓe jagɓe jeng ɓe nan ɗo ko yiɗɓe nadde dewle to banggue ngoya ngoɓe cohlu no feewi noon seydi Sow Allah jarama Sow